Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voilà, musidɓe an, haray hannde ko samedi, voilà, 31 janvier 2026. Live Solidarité pour la Guinée. Comme no anndirɗon non, fii cagnotte mo min wowi waɗde live ji mum on. Hannde kadi min hewti ɗo. Haray ko woni ɗo hannde ko Tidiane. Bonjour Tidiane. Bonjour, monsieur Ilo. Jarama, mi salmini on, mi salmini kala on ɗo e ndaarde ni ka Ilo et la diaspora. Ok, merci beaucoup. Mohamed Diallo, jarama. Assalamu aleykum, monsieur Ilo, on jarama. Eyo. Ino ɗo kadi Fodeya Image. Assalamu aleykum. Ino ɗo kadi Sayko Oumar. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka Solidarité pour la Guinée ɗo, haray jama on fof no weltana peuple Guinée on. No noddita kadi dartana kon gonga kan kala ka on tigi woni. Ok. Ko on moment ɗon fewndi ɗen. Ok, haray on jarama on fof, ko menen ɗo woni ɗo hannde. Haray heddiɓe ɓen hannde ɓe wawali heɓude feere no ɓe hewtira ɗo. Haray fof mum iɗon anndi alhaaliji ɗin kadi wela fii. Donc haray onon wonɓe ko live ɓen, haray iɗon tora senditugol, waɗon cœurji ɗin. C'est très important. Donc hino woodi piiji buy ko min wata yewde ɗo, actualité ko fewndi ko leydi meɗen. Yewtere ko mo ɓe nomi Premier Ministre Mamadi Doumbouya. No woodi kadi piiji kadi ko min yewtata, surtout piiji ko min accusa menen o organise ɓe o cagnotte ɗo. Ko tawata ni vraiment, c'est pas acceptable. Voilà. Yo yimɓe ɓen yaw jiiɓoya haa gasa, ara ƴetta ɗum ɗon inna yarna e goɗɗo. Ça ne marchera pas. Donc haray ɗum ɗon Tidiane fuɗɗanto e yewtere nden, inchallah. Haray kadi fii cagnotte on toujours e yejjitata, ko ɗum ɗon adorten. Voilà, haray jooni Tidiane, tu as l'antenne pour commencer. Allô, Tidiane? Allô? Oui, tu as l'antenne. Oui, monsieur Ilo, merci beaucoup. Hara mi salmini jama on fof wonɓe ɓen ndaarde ka Ilo et la diaspora ɗo. E fii o cagnotte Solidarité Guinée, o e kuɗe en ɗo wargol fii mum. E kadi haray ko ɗo hara ɗen tori jama on yo soutenu o cagnotte. Cagnotte on, min anndini jama on, ko fii laabuddaaji men ɗi. O cagnotte wonaa fii neɗɗo gooto, wonaa fii yimɓe ɗiɗo, wonaa fii yimɓe tato. Ko fii e honno laabuddaaji men ɗi. Parce que tagaaɗo, ko faala waɗde o, si a alaa mbuuɗi, waawataa waɗde hay e fus. E kadi, yo yimɓe ɓen anndu, o programme cagnotte ko vision à long terme. Wonaa fii hara yo woɓɓe sikku jooni haray ko fii Mamadi Doumbouya spécialement, maa haray ko fii laamu fewningu. Ɗum ɗo ko faalaɗen ko sincugol huunde waawaynde vraiment darjude dans le futur, dans des années même, tawata janngo, janngo, ñaŋay si tawi enen ɗo en alaa ɗo, mi haray paykoye aroyeeɓe waaway tokkitaade e mum. Wonaa mi wolani on ɗo. Laabuddaaji ɗi ɗon ko kala ko fewti, tawata no haa to ngina o e busteede, walliteede. Fii programme no woniri o, haray au moins no woodi ko waawetee waɗeede. Ɗum noon ko goo yo yimɓe ɓe faamun ɗon. Ɗo e mi arde e nde toɓɓere, monsieur Ilo, gila hankin ka hecci hankin. Mi anndaa combien d'appels, combien de messages j'ai reçu e fii kun paykun, kun ɓe nanngi ɗo, ɓe fotti. Monsieur Ilo, lan tori jama on fow, mo kala yo ne'u ɓiɗɗo mum. Mo kala ne'u ɓiɗɗo mum. Si a ne'aali ɓiɗɗo ma, o wonante problème. Ɗum noon, c'est un cas général, puɗɗori enen wonɓe ɓen ɗo. Parce que en innay toujours paykun, wano ɗemngal France yewtirta noon, kono sigi ko paykun kun ko jonna, ko paykun no wayi wa leeter. Leeter mo aduna woni janngude. C'est que kono wonirɗa noon ka ɓeynguure, kono yaltitirɗa. On faami? Donc, o anndi ɗo e saa'i e o cagnotte men, parce que buyno sikkude e o cagnotte Solidarité Guinée ɗo, ko fii, par exemple, monnaie goɗɗo. Non, on n'est pas contre quelqu'un, on est contre les mauvais systèmes. E kadi en uddita cagnotte fii innugol, par exemple, ko fii soofingol paykun ma soofingol payle. On faami? Ɓe alaa needi. Parce que fus autorisa goɗɗo argo e réseaux sociaux yenna neene e baaba yimɓe. Ça n'a aucun sens. Ko yimɓe ɓe Allah, ko yimɓe ɓe tawata koye mum no vide complètement. Monsieur Yulo wawata waɗde ɗin piiji. Goɗɗo sa hersata hulu. Anndu ko ndu henndu ɗo ko feƴƴaynu. Woɓɓe arino ɗo, ɓe waɗi bewre, ɓe sikkura maɓɓe alaa. Hannde on to ɓe woni. Woɓɓe inino en ɗo, ɓe wo sariya on, wo on ɗon no ɓurani ɓe sariya leydi. Jooni ɗon on sariya, hannde no jogii ɓe e tawde ko sariya bonɗo ɓe supportunoo. Hay jooni ɓe jogaa, waɗi duuɓi. Kaduna ɗo wota ndaaru fii hiɗa e nder privilège on sikka fof waawa yaarde no woniri non. Enen ɗo, nous sommes les lanceurs de messages. Nous ne sommes contre personne, nous sommes pour les principes. Min e Mamadi Doumbouya hoore mum, je vous jure, je ne suis pas contre Mamadi en tant que tel. Je suis contre sa façon de faire, sa façon d'agir, sa façon de diriger mon pays. Min e payle, moi, c'est pas mon problème, ces enfants-là. On anndi wo, ko soppata salndu leggal, ɗum waraali leggal ngal, liɓaali leggal ngal. Mais ñande daƴƴere ne yehi, leɗɗe leggal ngal e calɗi mum ɗin fof, si ko mango woni e mum, si ko lemu ne, fof mum puɗɗintinto ka leydi. Donc, objectif guinéen conscient ɓe ɓen, ko honno Mamadi wawata yanirde, parce que o fodi ko waɗaali. O holli traitiyaagal, ko ɗum woni traitejo, ko waɗo wolo huunde, ronka waɗde. Ko ɗumannotooɗo, ko honno, ko haɗinteeɗo bonna, ko janfotooɗo. Donc, ko heɓi kumpay kun e ɗe balɗe ko foccaaɗo. O yii, bon, mi wanno ɗo vidéo e say, parce que paykun ko arno e live men go ɗo, o yenni, vous êtes tous des maudits dans le groupe. On est tous des maudits. Anndite non, tawata milan anndi hay toolaajo bureau an on no hecci kumpay. Parce que min toolaajo bureau an on, ko 1989 o heɓa. 1989. Ça veut dire que koye pay koye woni koye bewde ɗo yenna yimɓe hannde. Parce que on ndaari ko ente, ɓe fof maɓɓe, c'est des gens qui sont nés dans l'an 2000. Oto ɓe sikku, c'est que hannde ɗo ɓe anndu, on est mille fois plus populaire, plus écouté, plus aimé que Mamadi Doumbouya. Mamadi ko arma, ko pinka e mbuuɗi o woni ɗum hannorde. Ɗum nan woni giggol. Yo anndu, nous sommes les, yo ɓe anndu, enen ɗo, nous sommes les voix des sans voix. Jama on no waɗi jikke e men, no waɗi hoolaare men. Parce que en jaɓaali e yeeyde dimankaaku men ko. Goɗɗo kadi wonaa mo goɗɗo parce que mo jokki Mamadi Doumbouya. Donc, il y a un règlement entre eux. On a même entendu parler d'un problème de 3000 dollars, 3000 dollars ou euros, quelque chose comme ça. Ko wujja kankan. On a entendu ça. Landeɓe donc, qu'est-ce qui s'est passé? Ils vont vous expliquer. Parce que moi, j'ai reçu beaucoup d'informations. Ko tawata ko addi haa ɓe puyni paykun kon. E kadi, a yenna e yimɓe ɗiɗo, tato, nayo, njowo, 10, 20. Sikka ɗum luttiray non. No woodi woɓɓe muññotooɓe. No woodi ɓe muññotaako. Ɓe ari ka live men, monsieur Ilo. Paykun daro inna, nous sommes tous des maudits. Tawata no gasa. No gasa, hiɗen waawi heɓude hay ɓe, so tawno ɗo, on tigi innuno e misal, fije, e honno, fije no ko wonno paykun yagal mum. Wano marno 15 ans, 16 ans, haa 18 ans, ma 20 ans. Hein? On tigi no waawi heɓude goreeɓe ɓe. Ko to ɓe yiron tigi ni. Nous sommes pas des enfants quand même. On faami? Donc, ɗum non waɗi, monsieur Ilo. Ça m'a irrité, ça m'a choqué. On faami? Tawata ko ente. Rien qui peut venir nous manquer de respect. Min ni giwonɓe ɓen Guinée ɓe jaasi, ɓe taafini. Paykoy no daro no yenna. No manka mawɓe respect. No waɗa bewre. Min ni yo ɓe nangu ɓe soofina ɓe haa ɓe ngiile. Je l'ai dit, j'étais vraiment en colère parce que c'est pas juste au fait. Mais, vu que mi woli ɗum, ça ne justifie pas que ko waɗi ɓe kon, ko min waɗi. E kadi ɗum ɗon no duwa ɓe wonande leçon, parce que kamɓe on ɓe waɗde vidéo ji, so ndaari ka commentaire ji, ɓuy no welti ko woni ɓe heɓude kon. No duwa ɓe wonande waaju. Piiɗo ɓe wo, mi anndaa mbo piiɗo. Wallahi, en âme et conscience, ɓe anndaa ɓe piiɓe few. Parce que ay woɓɓe nilan, so tawi ko mi wowluno ko, si ko batte mum ni. On ni kamɓe o nani ɗo ɓe inna woyɗe ngudditi cagnotte, fii ko piya ɓe. Enen cagnotte men on no hecci problème kum paykoy koy paykoy. Parce que ko uddude o cagnotte, ça fait un bon moment. Ça fait comme ça que c'est d'un an. Bientôt un an. On faami. Donc ça n'a rien à voir à ce qui est arrivé à ce petit darotooɓe ɗo aybira yimɓe. So ɓe waɗi ton Hari on tumaati ɓe yahaali Kankan ɓe wujjoyi. Ko waɗɗen o cagnotte. Exactement. Jooni noon so ɓe yehi toon, bêtise ji waɗi toon hakkunde maɓɓe. Y a des règlements de compte. Anndi, on vous a dit. Y a les Malinké, mi yetti kon. Kamɓe ɗe piiji no toon, ils blaguent pas avec. Kamɓe, on te corrige proprement. Proprement, monsieur Ilo. Je connais bien le Malinké. Je le connais très bien. Donc, so ɓe yehi toon, mbuuɗi wujjaama toon. Hakkunde maɓɓe toon. Ɓe dogi ɓe arti Conakry. O yaali tout récemment classe ji, attaque ji ko wonno hakkunde maɓɓe. On a reçu beaucoup d'informations autour de ces enfants-là. Donc, woɓɓe nana ɗo, on a financé 25 000 dollars. Ko min ƴettata 25 000 dollars pour jeter sur un gamin de rien. Qu'est-ce que cela va? On 25 000 dollars, monsieur Ilo, ça peut me servir à faire quelque chose. J'ai pas besoin, moi. Et personne d'entre nous, enen objectif men ko Mamadi, c'est pas eux. Voilà. Parce que si Mamadi yani jooni, fof maɓɓe yaada e Mamadi, monsieur Ilo. Haray ɓe maayi. Voilà, yande Mamadi yani, ɓe Mamadi yanay. Ko fii ɗum, kala ɓaarorɗo Mamadi, anndu a ɓaarori henndu. Parce que Mamadi waata warde yimɓe, tooña yimɓe, kansa yimɓe, on faami, wujja jawle leydi ndin, o sikka o daɗay. C'est que ko watta kon, ko ɓenta kon le karma. E kadi ñande ɗum hewta, monsieur Ilo. Ɗum na ono waɗata, wona min, wona e gooto. Allah ko ka Allah iwata juha ɓe, juhande. Ndaare ñande Alpha Condé immoto laamu, monsieur Ilo. Ɓe inni o, Alpha innono ɗo o, tous les pagailleurs sont à Coronthie. Tous les pagailleurs, ɗum ko Ousmane Gawal et autres. Ils sont tous en prison, les Cellou Baldé là. On faami. Jooni noon, ɓaawo woli ɗum, 5 jours après, ils ont fait le coup d'État. Mais ça s'attendait pas. Ɓe findini mo ko miija. Mo yoɓi, mo waɗi dolle mbuuɗi, il a formé des jeunes, il a formé des gens pour lui sécuriser les forces spéciales. Mais na ɗon, na e nder ɗon, e Allah immini goɗɗo ko ɗumanno o. Jooni noon on imminaɗo ɗon kadi, o waɗi pire que Alpha Condé. On sikkuɗo yaltiray ni, hannde mi yiya dictateur jo no lannito laamu, no moƴƴiri, fodoo o ronka waɗde. Inna mi jonnite laamu, o ronka jonnutude. Ko hakkunde Allah, monsieur Ilo, no ardiri noon, ko noon o yarata. Aujourd'hui, en Guinée, il y a plus de gens qui sont frustrés. Donc, yimɓe wonɓe wolde, chacun est libre de suivre son camp. Donc, waawi wonde ka camp mon, soutenons CNRD, c'est votre droit. Wallahi, moi, je n'ai rien à voir avec ça, c'est votre plein droit. Mais dara o yenna yimɓe ɓe, mo annda ɗo yenna mawɓe woɓɓe, ɓen no ɓe woltagoy, mais woɓɓe ko o yenniɓe mawɓe ɓe accanta on. Ɓe rewa e reweteɗe ɗen fof ɓe corrige on. Donc, mais ko waɗi kon ɗo, je ne suis ni de près ni de loin associé à cela parce que beaucoup m'ont appelé pour me dire, est-ce que ko cagnotte men on? E kadi yimɓe men, les gens aiment toujours transformer, monsieur Ilo. Dans mon message, mo mi waɗno, on yiyata nulle part la inni ton cagnotte no uddita. Min ko mi inni, wonɓe ɓen yennude, liste maɓɓe on. Walla ɓe men ɗo liste maɓɓe on, fii no ɓe soofinire. E kadi j'étais très, très précis. Ko mi wolirani, ko juste pour effrayer ces enfants, pour qu'ils arrêtent ce qu'ils font. C'est pas bien. Nous, on n'a pas cette éducation parce que objectif men on wonaa ɗe payle. Ɓe no fanɗi fii programme ji men. Enen ko baabaaru maɓɓe ɗum no ɓe manto, no woni ɗum mantorde. Ko non no yanirta, c'est ça l'objectif. Mamadi si yani hannde, haray Allah o lanɗo no welti, monsieur Ilo. Donc, yimɓe ɓen faamu ɗum ɗon, annda cagnotte men on wonaa fii ɗe payle, en uddita cagnotte fii ɗe payle, o yiyata e nokku ɗe inni cagnotte fii soofingol goɗɗo. Non, an a wimi, Tijjana, an a sensibilise ɓe, fii yo ɓe accu. Fii yo ɓe accu. Min ko ɗum mi wolirani. Ko min dañi yo ɓe soofirane, ko ndaarugol so ɓe hulay, ɓe acca. Kono jooni noon, on est trop suivi, monsieur Ilo. Ça fait peur. Ko ɗum e goɗɗo ko inni mi anki, o Tijjani, tu te minimises, mais il faut savoir tout ce que tu dois dire. Yo taw haray no ɗuman ni. Parce que jama on, yimɓe no waɗi confiance e ma. A wolay ɗo goɗɗum battina. On faami? Mais ça ne veut pas dire que ko mi woli kon ko ɗum soofini paykun kun. Ko soofini mo kon ɗon ɗo, ko mbuuɗi wujjaaɗi ton, un règlement de compte entre eux. Donc, ils n'ont qu'à régler ça entre eux là-bas. Yo ɓe anndu kadi Mamadi en ɓe lanni ɓe utiliser. Mamadi a déjà son programme, il pense faire 7 ans. Non, non, ko Allah wonani kadi. Parce que du jour au lendemain, il peut quitter. On faami, ils ont fini le sale boulot. Yo ɓe anndu, ils sont minimisés, on yaada kuma paykun, mi annda ko honno kuma paykun maɓɓe. No dara ɗo inna wo, il est découragé, il est déçu, va plus communiquer pour le CNRD. Ça, c'est leur affaire là-bas. Ɗum na haaju men. Ko min innata tun, mo kala acce hoyre. Hay wonɓe ɓen ka UFDG, wota e gooto daro yenna neene goɗɗo, baaba goɗɗo. C'est pas juste. Sortez dans ça. Mo ala message ko wola, yo yaw yeeya forêt sac Madina. Ɗum noon no ɓuri di argo yenna yimɓe, aybina yimɓe. Parce que ko nganndu are ɗo fanɗinde hoore mo e leydi mon ndin. Kala ko yawɗo yimɓe ɓe sappoto. So ngewi problème, jama o weltorto. Ndaare paykun ngo kadi ko waɗayno ɗo, monsieur Ilo. Hannde gila kum paykun muti yimɓe ɓen fof. Fof enen yimɓe ɓen no weltori. Mais moi, je suis pas fier de ça. Parce que ko honno min mi faala dans ma société, ko boni fof, ko ñiddi fof, monsieur Ilo, ko change. Wona des choses positives e nder leydi men ndi. On n'est pas contre des hommes, on n'est pas contre, moi, je souhaite pas yo bone hewtu musiɗo am. Je ne le souhaite pas. Franchement, c'est gênant, parce que kum paykun ko heɓi mo kon ɗo, si mi annduno nanngunooɓe mo, haray lan anndunooɓe, mi innayno ɓe, accite paykun kon. Ɗum ɗon yo yona mo yen leçon. Kono so yalti kadi ɗum ɗo ari kam o fuɗɗike yennutude piiji goo ton, ko heɓi mo to o ɗum kanko ɗaɓɓi. Nous, on ne fait que sensibiliser les gens, fii yo ɓe accu ko boni kon. Critiquer, vous êtes libre de critiquer Cellou Dalein Diallo. E kadi innugol ɗo, ils sont contre nous parce que meɗen soutenir Mamadi Doumbouya, c'est faux. Mais c'est pas parce que vous soutenez Mamadi, mais c'est parce que vous manquez du respect aux gens. E Mamadi tigi inniiɓe arrêté, ta gooto yennu e innde am. Cellou Dalein inniiɗo ta gooto yennu e innde am. Kala yennuɗo, ko heɓuɗa taw ko anndaɓe. Voilà, monsieur Ilo, j'ai vraiment abusé du temps, je suis pas le seul. Mais yimɓe ɓe nganndu, notre cagnotte, ko huunde mawnude qui n'a rien à voir avec cette pagaille qui est à l'ordre du jour. Yimɓe wata yaade yara, fiima, ƴakka ko ƴakki o, e ukkondira toon, e piiji bonɗi, e affaire wujjo, e détournement mbuuɗi hakkunde maɓɓe toon, règlement de compte, e ƴetta ɗum ɓe inna ko enen. Voilà, merci. Merci Tidiane, voilà, merci pour les précisions. Haray, ɗa wawi fermude micro ma on. Ok, haray, micro, s'il vous plaît. Micro. Micro. Voilà, merci. Donc, voilà, haray on acce hakke. Donc, mi tokkito ko Tidiane ɗon ɗen. Ɗo yen arde monsieur Mohamed Diallo. Donc, mi ɓurta kadi ɓanginde ɗon fii o cagnotte meɗen. On anndi, ñande men ari ɗo o, men anndintinay o wondema o cagnotte ko fii laabuddaaji men ɗin. O cagnotte men ɗo ko pour imposugol citoyen guinéen jo on, citoyenneté guinéen jo on. Parce que enen ɗum no mankani en moƴƴa. Ndaare hannde o déguerpissement wonɗo waɗde ɗo. Ko anngal teddingol citoyen jo, ko ɗum addi sifa ɗum ɗo. Mais si on était bien organisé gila lawnu, en heɓata sifa ɗum. Hay gooto arata régime, hay gooto arata mankira e ni respect. Ko ɗum waɗi, kala e mooɗon duwaka fijirde o cagnotte. O cagnotte hina fii an, hina fii ma, hina fii ɓe. No waawi wonde sa ko hombo ɗum ɓurayta nafude fewndo ko nafata ɗum tigi, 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 hara ko taaniraaɓe men ɓen hay. Je vous assure, c'est quelque chose de grandiose. Il faut que yimɓe ɓen ekkito préparugol piiji ɗin à la, c'est-à-dire prépara ɗi avant yo ɗi hewtu. Sappo hiya ko woɗɗi, hara na yeeso mum tun hiyata, hara na intérêt mum on tun hiyata. Min hannde si o cagnotte ɗo nafaali lan, y a pas de problème. Mais yo nafoy ɓiɗɗo am, ma yo nafoy taaniraawo am. Yo nafoy jaatiraawo am. Mais il faut que accepten on sacrifice ɗon quoi. Hara hina enen koko tawatani enen koko woni marani en intérêt tun, enen ko ɗum ɗon tun gollanten. Il faut sacrifier mo bee yo ƴettu bi taagatin waɗa. Hey ko onon. No mbuuɗi naatiri o cagnotte ɗo wo, citoyenneté guinéen jo on imposirte. Moi, je vous l'assure. Sa yii hannde ko ko wona waɗeede Guinée Conakry ɗo, o déguerpissement ɗo, c'est parce que nous n'étions pas mobilisés. C'est parce que hari sifa ɗi initiative ji waɗaali. Sina ɗum, c'est pas possible. Awa haray, mi anndintina en mojobere no woodi, Solidarité pour la Guinée. Udditetende deux fois dans le mois. Haray kala faalaaɗo naatude ton, hino waawi naatude ton, si tawi mo décidi participugol. Si tawi ko fii espionnage naatirta ton kadi, t'es le bienvenu. Parce que information mo faalɗaa o heɓataa mo ton. Haray menen ko si tawi hawri t'es engagé, t'es déterminé à vraiment faire respecter les Guinéens, les citoyens guinéens, par n'importe quel régime. Hay si ko président Cellou Dalein Diallo, min ko on mi suɓi, ko on woni candidat jo an o, ko on woni président an o. Hara ko kanko laami, c'est-à-dire il faut que ɗum ɗo continue, parce que régime arɗo o en imposay citoyenneté men o. Donc il faut que ça soit clair. Donc haray si iwi ɗon non, Ko Tijjani woni ɗo joni fii ɓe yawɓe to ɗen wujjoy mbuuɗi. Kankan ko ɓe yawno waɗugol campagne to, ɓe yiltiti e wi'ugol wondema kamɓe wo ko woɓɓe no waɗi ɗo cagnotte, hino organise, no kidnapi. C'est que ɗon anndi onon tigi, bewre ko wonduɗon kon, menen, c'est-à-dire menen, hara menen men wowlaala e fuy, Allah reglanay men konti mon on. Fii on ɗum, parce que ko bewre wonɗon waɗde. Goɗɗo e naali, watta on yew suɓon bandiyagal. Bandi no woodi. Si ko sulaariyagal kadi, ɗum si ɗa faala waɗe, ko an suɓanta hoore ma. Mais kono yeelagol bimbe kiikiiɗe yennugol. C'est-à-dire yennugol sifa wano président Cellou Dalein Diallo, mo anndanɗa hoore ma ni majorité Guinéɓe ɓen ko kanko ɓuri hiɗude. An hara ala golle ma sina yennugol on ɗon fii on ɗum, fii tun yo ɓe jonne poste, fii yo ɓe considéré, fii jogiiɓe bandiiji jogiiɗi laamu ngun, fii yo ɓe considéré, an haray ko ɗum ɗon wonɗa yennirde. Sikka wondema an a heɓi golle. Mais an a naji, parce que a naadi e hoore ma e situation mo anndanɗa hoore ma ni, c'est que menen hara fus men wowla fii mum. Ñandere goo on heɓay ko régla konti mon. Parce que c'est-à-dire c'est pas normal. Suɓe si ɗon faala GMD, groupe Mamadi Doumbouya. Moƴƴa, fof no anndi moƴƴa. So on suɓii ɗum ɗon, suɓe, mais kono yehe onon. Waɗon ko wawɗon kon. Mais kono watton yew fii yennugol mo anndanɗa hoore ma ni kamɓe hannde ko on ɗon ɗen ɓe mari wonɗo ɓe empêchude fii gérugol leydi ndin, fii honɗum? Parce que kanko himo opposé. Ko sabu kadi kanko ko opposé no kon ɓe arduno ko laamu. Jooni si tawi noon ɓe jamfike, jooni hiɓe waɗde ko ɓe woni e waɗde kon. Onon ko wonɗon hiwde ɗo ɗen, no ɓe woni e gollirde leydi non. Onon hannde hiɗon wi hannde ɗum ɗo ɗen no moƴƴani Lagine. Ɗum ɗo moƴƴana hay gooto. Parce que kala bonnanteeɗo place mum on ko gollata ɗon mo doit avisede. Ko ɗum woni anndingol on tigi ko citoyenjo. Ko ɗum woni anndingol on tigi ko banu Adama. Mais si goɗɗo ari ni ɗen tun buskilima ni bonni ko gollata ɗon, c'est que on ɗon ɗen déjà arɗo ko kulli, hina o neɗɗo. Parce que neɗɗo watta sifa ɗum. Hay sa jannga école, a watta ɗum. Neɗɗo. Maintenant, tu peux être maintenant un animal. Ɗum ɗon ko animal tu wawata waɗde ɗum. Donc, hawa haray, il faut jama on annda wondema, menen o cagnotte ɗo, ko pour la Guinée, hina fii leñol, ko solidarité pour la Guinée, pour imposer notre citoyenneté. Fii la buddaaji men ɗin. On faami? Ñanden ko Tijjani wonɗo kon, effectivement, o sensibilise on. Fii on accu. Parce que hiɗon mériti, hiɗon mériti ɓuri ko oɗo heɓi ɗo kon. Hiɗon mériti ɓuri ɗum, dans la logique. Parce que on ala droit yawgol jooɗo e réseaux sociaux yennugol mawɗo goɗɗo. Pourquoi? Parce que vous êtes qui? Parce que vous êtes qui? Onon, parce que vous êtes qui? Parce que jooni on anndinaama ko ɗum ɗo woni mecce ɗen quoi. Il faut insulter l'adversaire, il faut insulter l'opposition pour avoir une place. Donc, awa haray ɗum ɗon non ko on anndu, yaasi mum fii yo accu, neeɓata hewta. Fii honɗum? Parce que onon wallitiiɓe ɓe ɓen fow, on yiyay ko on to ɓe rewnata on ɗon. Na onon yawɓe wujjoy ɗo ɗen kankan on fuɗɗike yiide réaction ji ɗin. Menen ɗon sikkude menen ɗo waawi jiiɓude men yara. Jamais de la vie. Ɗum ɗon ko to naɓirton. Ko jiiɓuɗon kon on yaranay hoore mon. Mais ko jamaa ɓe annda wondema koko jiiɓuɗon kon wona ɗon jonniteede ko ɓen men woni e anndinde ɗo. Yo ɓe anndu awa. Ko regila ɗo konti kumpay kun ɗo, ko ɓe jiiɓoy kankan to. Ko ɗum ɓe yari, wo ko mbuuɗi ɓe wujjoy ton, ko ɗum ɓe woni e regilde konti maɓɓe. Ɗum ɗon non, ɓe ɗaɓɓay ton ko ɓe bakira ɗum. Voilà. Haray menen, cagnotte amen on, c'est poma, ko poma à vie. Ina fii regilgol konti goɗɗo ma, konti ɗiɗo ma tato. Ko à vie, ko pour imposugol citoyenneté men on. Donc, haray musidɓe am, si wi ɗon, mi ara e koko mo ɓe nomi ɗo premier ministre, wiyeteɗo premier ministre GMD, groupe Mamadi Doumbouya. On nani wondema joni wo koyo kala wonanɗo Mamadi Doumbouya, si tawi ko e parti politique jeeɗa, hande kadi ko ya accitu parti ma on yaha tawtaɓe d'office. Si tawi ko e mouvement jeeɗa de soutien, ko ya accitu mouvement ma on yaha alliyoɗa d'office. Hande kadi ɓe hiɗa alliyeɓe, ko ɓe faala ko militant. Joni kamɓe ko ɓe faala ko lancugol partiji politique hooloraɗi ɗin fop. Hay UFDG, wata goto e moɗon juhu ɗum. Wata goto wiwu ko surprise. Hannde ko ɗum ɓe woni e waɗde. Ko honɗum woni reconduisugol Bah Oury? Ko fii jooni éliminugol complètement les partis politiques. Bah Oury déjà, ɓay déjà o fuɗɗinoke, kamɓe on ɓe fuɗɗinoke déjà, jooni ko ittugol UFDG fes e mappa on, itta kadi RPG few, itta ɗum, c'est-à-dire hannde kadi parti mo ɓe waawata darodude wonaa yo heɓo, ko parti unique. Parce que partiji ɗi ɓe faalete waɗde ɗin ko partiji ɗi anndanɗaa hoore ma ni, c'est-à-dire si tawi hawri tun, ɓe yehi élection, hara hay ɓeyngu maɓɓe tigi votantaa ɓe. Donc haray min ko mi waawata on anndinde musiɓɓe am, CNRD, ɓe ƴawi, ɓe darike e lekki, ɓe darike e yorngal. Parce que goɗɗo waawataa waɗde dissous conscience men on. C'est pas possible. Ko kaydiri ɓe waɗa décret, ɓe winda, ɓe waɗi dissous UFDG. Mais ɓe waawataa waɗde dissous hakkille men ɗen, conscience men on, détermination men on, engagement men on, éthique men on, conviction men on, ɓe waawataa waɗde ɗum dissous. Awa haray musiɓɓe am, préparez-vous on fop. Wone serein, anndon wondema kala ko nanɗon décret waɗaaɗo contre UFDG, watta ɗenƴin on. Wone ko wonɗon, parce que président men on, président Cellou Dalein Diallo, ɗum ɗenƴinaaɓe. Haray kadi, wata gooto happu, wata gooto décourage. Fii honɗum? Parce que woɓɓe no wiide, président Cellou fus waɗaali, haa jooni sa yii ɓe no waɗa ɗum, no suspenda, no waɗa dissous, no miiji waɗugol ɗum. Ko parce que kamɓe ɓe waɗaali e fuy. Awa onon fow mooɗon mi woni e yewtude ɗo. On nani yewtereeji maɓɓe ɗin fof. Mi sikki tun non ko ɓuri kon on nanay ko ɓe yewta kon, mais kono on faamata. On ɓooyi nande hiɓe inna wondema hay si no deƴƴi kono ɓutta. Effectivement, ko non woniri. Si tawno ɗo ɓuttuno, ɗon sikkude Mamadi Doumbouya, o waawayno organiser o sélection, ko organise ɗo ɗen, o ronka yaltude waɗa campagne. Ko honto Mamadi Doumbouya woni? Hay so o yalta e kalum ɗon ɗen, hiɗon anndi. Onon ɗon sikkude ɗum ko ɗum woni laamagol leydi? Awa haray musiɓɓe am, onon wonɓe yawde ko waɗa kon, ko men tori on, ko yon immo ko wonɗon yawde ɗon, waɗon onon kadi ko wawɗon kon. Menen ɓe wonɓe e communiqude, waton yawan men. Accee menen kadi men waɗa ko men waawi kon. Hannde yehi han tawi woɓɓe ɓay tun Mamadi Doumbouya waɗanaama investiture, jooni hannde kadi ko yo fow yaw tawta ɓe non jooni. Enen fow non jooni sen yehi en tawti ɓee ɗoo, enen ko honɗum haray enen habbiɗen hannde kadi? Ko honto marɗen ko fewten ɓiɓɓe men? Tawten criminel ɓe fii ko ardo leydi men ndin. Hannde kadi Lagine sariya teddintaake aduna. Onon jokkuɓe Mamadi Doumbouya ɓen, si tawi menen men alaano ɗoo, men darti ɗum ɗoo, ɓay ko miɗen felliti kadi men foolay. Si tawno menen men alaano ɗoo, ɗum ɗoo moƴƴanaa Lagine. Parce que sariya teddintaake aduna. Hannde mi faala anndintinde jamaa men on, so on jokkii Mamadi Doumbouya, so on jokkii o GMD, hay e diina on yaltay. Parce que hannde kadi on hoolaaki Allah no woodi. Onon jokkuɓe o groupe ɗoo fof, on yejjitiino hay fii diina. Parce que hannde kadi onon ko ko Mamadi Doumbouya wii wo. Onon hannde kadi on yejjitiino onon ko on tagaaɓe. Ko Allah tagi on. Onon jooni hannde kadi kala ko GMD groupe maɓɓe on wii kon, c'est que ko ɗum ɗon nde woni ko doit waɗeede. Awa haray ko on yedduɓe Joomiraaɗo on. Ɗum ɗon kala mo wolnaali on ɗum ɗon ko fenaande o wolani on. Mamadi Doumbouya ko huɗiiɗo, tewi pas, janfi leydi ndin fof. Donc hannde kadi wanaa yo on innu on encouragé goɗɗo yo tawta nden fenaande ɗon. Menen men tawtata ɗum hannde, men tawtata ɗum janngo. Si ɓe faalaa ɓe waɗay décret ji han honde tuma de, en tawtata ɗum ɗo, musiɓɓe am. Donc haray ko il faut anndon wondema kala ko nanuɗon ko yehi contre UFDG ma contre les forces vives, ko yon anndu ɗum wanaa yo ɗenƴin on, ko yon ɓurtu wakkilagol. Iwon ko découragé to ɗon ɗon innon hannde kadi haala wingi c'est trop. Haala hay fuɗɗaaki taw. Est-ce que hiɗon anndi wondema o communication hannde ko wona waɗeede ɗo ko ɗum ɗo ɗen, c'est-à-dire ɗum ɗo ko arme wi moolanaangi ngi anndanɗaa hoore ma ni enen, yimɓe men buy no faalaa ƴettude ɗum ɗo waɗa ko poubelle, alors que c'est pas bien. Awa haray ko en anndu woɓɓe no ɗaɓɓude mbuuɗi yoɓa fii ko communica, fii ko wallitooɓe. Enen non hiɗen wiide ɗum ɗo lanni, awa haray enen o génération men ɗo fow maayay. Génération aroyooɓe kadi, haray ɓe fuɗɗaaki taw communication. Communication maayata aduna. Onon non hiɗon waawi décourageade. Mais min, mi anndintinay en kadi, ko ko Sénégal heɓi Maroc ɗo, fii kala ko football, hina politique. Mais kono ɗum ɗon no waawi on servude de leçon. Ko citoyen jo kala ko yehi aduna on, mo doit imposude citoyenneté makko on. Ko ɗum Sénégal holli en ɗe balɗe ɗo. Parce que si tawno ko leydi goo no yawno toon jouer on final ɗon, ɓe perdayno. Il fallait être vraiment un citoyen du monde fii gagnagol nun o Coupe d'Afrique Maroc. Awa enen ɗon hay ko leydi meɗen on refuse d'être des citoyens guinéens. Alors ko ɗum ɗo noon enen wonɗen communiquude. Mo annda noon on communication ɗon koko nafata, haray yo on tigi fanku. Mais yo accir ni sabotage. Parce que enen hiɗen anndi ko wonɗen waɗde ko, nous sommes très conscients de ce que nous faisons. Donc hiɗen anndi Mamadi Doumbouya, o waawata gouvernude la Guinée sans les forces vives. Enen hiɗen woni persuadé e ɗum ɗon. Kamɓe noon si ɓe annda ɗum, yo ɓe fanku, ɓe jentito en, ɓe suiva en. Enen en tant que président Cellou Dalein Diallo no ɗon, nous sommes là, derrière, inchallahu rabbi. Haray mi haara ɗo taw, inchallah, mi yiltitoyto. Je donne la parole à Mohamed Diallo, tu as l'antenne. Mohamed. Donc, Mohamed, si tawi hawri, il n'est pas prêt. Ah, ok. Vas-y, Mohamed. Si tu n'es pas en bonne position, Fodé ya yaha taw. Nani, Mohamed? Mohamed, si tu n'es pas en bonne position, Fodé ya, vas-y. Ok, assalamu aleykum. Ko nder ɗo, ko haray mi hiwrike jamaa la Guinée on fof, mi accaali hay gooto, kala ko wontirɗon e nder aduna o. Donc, haray mi nodditay on ɗo kadi souvent, participugol cagnotte meɗen on. O cagnotte ko fii laabuddaaji meɗen nin. O cagnotte na fii gooto tun. O cagnotte na fii ɗiɗo, na fii tato. Ko fii jamaa la Guinée on, ko fii laabuddaaji meɗen nin. Donc haray fof no nodda argol participugol o cagnotte ɗo ko ɓuri e yaawude. Parce que hiɗon anndi o cagnotte meɗen o nafay, wallahi si en wakkilike kadi o naforay en kadi. Donc o nafay kadi arooɓe kadi. Donc si feƴƴi ɗon en yewtay ko tawata hiɗen anndi e Mamadi Doumbouya o accaali ɗon ɗimmooɓe makko, yarlinooɓe hoore mum, ƴetti pinka, yehi, dari, wari yimɓe, ɗimmooɓe mum, fii yo won président de la transition. Sabande ma ɗum o waawaali accude ɓen yimɓe ɗon. Ɓen yimɓe, ɗimmooɓe makko militaire ɓe, ƴettuɓe arme contre leur frère militaire, ɓe yaha ɓe waɗa o coup d'état, fii no ɓe waɗira leydi meɗen ndi, leydi nunɗundi. Mamadi yilto janfo ɓe ɗo. Wonaa an o blogueur jo, wonaa an o ministre jo makko, o yaafoto. Ko o yaafaaki kon ɓe ɗo, o yaafataako ma an ɗon. Donc, annde moƴƴa moƴƴa ko hoore on waɗi. Hiɗon juude ɗo e huunde ko tawata on anndoyta tana mayre on fewndo ɗo. Mais on tana mayre on ñande nangi o wo, on annday way jaka ko men wonno ko wolande, jaka ko menen woni giɗooɓe mooɗon ɓen. Donc, hara yo Allah fewnu itta on ɗo, si na ɗum, on ŋatoyay hondu, on anndoyay vraiment o ukkike laawol, na ɗo duwano ɗon rewde. Donc, wattango yila moƴƴa moƴƴa. So on anndi haa honto CNRD ɓilli, so on anndi haa honto CNRD tampi, ko wallahi onon tigiri jamaa la Guinée o immoto, daro ɗon, daɗito ɗon. Wata on accir tun o combat ɓaawo, naɓire o combat yeeso. To on accu ɗum en jamais de la vie kadi o combat, o wakkiloɗen en fof meɗen kala ko wontiro e nder aduna o. Haray jippiro meɗen ngon, si en jondiri juuɗe meɗen ɗen, en waaway hettude leydi meɗen ndin. En waaway waɗde leydi meɗen ndin leydi sariya. En waaway waɗde leydi meɗen ndin leydi nunɗundi. Haray mi jonniti on konngol ngol, inchallah, mi arto e moɗon. Merci beaucoup. Voilà. Si tawi Mohamed, iɗa jogii position, vas-y. Sina ɗum Cheikh Oumar ƴetta. Ok, Cheikh Oumar, vas-y. Cheikh Oumar, vas-y, tu as l'antenne. Ok, grand Guilo, j'arrive. Ok. Haray jama on fof no hiwra toujours ka solidarité pour la Guinée ɗo. Jama on fof hino landa sino e jam. Haray yo anndi toujours ko ɓooyuɗen yewtude fii jama Guinée on, ko yo annditan hoore mum, annditana avenir leydi men ndi. Fii honɗum noon? Parce que ndi leydi men, en waawataa wonude ñande wo ñande tawa enen ko yen wonu e yurmeende tun. Kono noon ko honɗum accanta nden yurmeende? Ko si tawi woni en wattanii yiila, en wattidike e ko dartanii goonga kon. Parce que ñande fini weeti o, yen noddude Guinéenɓe ɓen fii wota ɓe heɓu wullaango. Kono en yii hannde ko 28 décembre feƴƴi ɗo, ko honɗum Guinéenɓe ɓen waawi recevude par rapport e o dictature. Jooni on yii ɗo hay gooto accaaka. Ɓe iwi e nanngugol jamaa on sokoya, tawi koko jamaa on waawata ngurtoraade ɗon hannde, waawa yoɓude école ɓiɓɓe mum ɓen, waawa ñawndoraade. Ko ɗum ɗon ɓe ƴetti hannde, ɓe waɗi kasfi makuli, ɓe ƴetti ɓe tortindiri ka leydi, ɓe woni ɓe haajaaka hannde, ɓe haajaaka janngo. Jooni noon ko cagnotte mooɓitaaɗo ɗo ko fii fof, ko fii yen empêche o dictature. Kono ko hono noon empêchirten oɗo ko si tawii woni en waawi mooɓindirde kaalisi, en woni mojobere hara ko haɗaynde dictature, haɗa tooñe ka leydi men. Ko ɗum ɗon woni ko woni ko hannde noon ɗo yiltortaake ɓaawo hannde, yiltortaake ɓaawo janngo. Nde mojobere ko ɓeyditotoonde bimbi e kikkiɗe, fii mayre kadi ko ɓeydotoo ɗum bimbi e kikkiɗe. Hara en torii jamaa on, jamaa on yo wattu yila, waawa arde vraiment e wallito moƴƴi. E mojobere men nden ɗo hara hay gooto somaali haaɓaali. Yandi sabi Allah. Haray e ko yen watta yiila. E yibbiji buy no feƴƴude, wano fewndo ɗo ka fewndi ka réseaux sociaux, blogueur ɓe, fenooɓe, faminkinotooɓe, haray ko différence gon en e ko fewndi ko enen objectif men on, c'est comment faire partir d'abord la dictature Mamadi Doumbouya e groupe mum. Blogueur ka o darii ɗo hino sooƴa, ɗum yaka seede maɓɓe no lutti taw ka ɓe yiyaali. Parce que wo sa jiiɓi a yaray. Sikka ɗo ko goɗɗo ɓe woni e waɗde, kono ɗum ɓe sakkitoray ɓe yoniraaɓe o kasange jombolonda. Haray en fof ko en wakkilo, mo bee waɗa ko waawi ko, surtout wonɓe ka capital ɗo ɓe ndi kasa yumu. Jonnindiren juuɗe, wonɗa journaliste jo, wonɗa commerçant jo, wonɗo wo woɗo ni, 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 ɓe gayna e liɓude ɗee ɗo balɗe ko permis ji ɗi ɓe woni arande. Haray jooma otooje en, yo ɓe haɓɓu hoore. Ɓay jamaa on no sikka ko wonde nge wowde kon ko wowlugol ɗum. Wallahi, Gineyenjo on ko tuma ñamakuuje ɗe naati ka gite o anndata ka lojayɗo mo on ko yeeso makko woni. Si ɓe gayniti e debre ko ɓe woni e déstabilisude ɗo bonnana kon, ko permis ji ɗin kadi ɓe woni e arande. Ɓe sikka noon, haray ko goɗɗo ɓe woni e waɗde ko hoore maɓɓe. Enen Gineyenɓe ɓe, wallahi, si en wattanno yila, en freinayno ɗum une semaine. Une semaine. Kono miɗo anndi hewtii noon ko wattante yiila. Haray jama on fof no hiwra ko to yilo, haray yo Allah ɓeydu fii mon. Kadi quiconque sikkuɗo déstabiliser ma sabotay programme ji ko jokkuɗen kon en waɗay mo e place makko. Merci beaucoup. Ɗum mo bee yo anndu. Merci. Inchallah. Merci beaucoup, Sekou Oumar. Ok, donc haray oya, Mohamed, il n'est pas en position. Donc haray, voilà, ko menen ɗo ɗen wonno ɗo hannde. Haray on fof moɗon, on salminaama, on weltanaama, onon sendituɓe live on, waɗi cœur ji. Vous avez été très nombreux aujourd'hui à nous voir. Haray on weltanaama buy. Haray honno mi yii, Avec mon WhatsApp là. Ene, miɗo waawi intervenir wala leer ɗo? Ça, si tu es en bonne position, tu peux. Si tu n'es pas en bonne position, tu fermes le micro. Ok. Non. Non, tu as, wonde yimɓe, tu peux pas, Mohamed. Ferme le micro, s'il te plaît. Mohamed, ferme le micro, s'il te plaît. Ok. Voilà. Donc, Mohamed, ferme le micro, s'il te plaît. Monsieur Ilo, ɓe wondi ɓen ka oto, yo ɓe yeeto ɓe, ɓe fanko haa ɓe gayna intervenir. Andi, voilà, c'est bon. Non, c'est bon, il n'est pas en bonne position, c'est bon. J'ai fermé le micro. Donc, voilà, haray il faut que jama on anda, mais ɓe wonɓe découragade inna yahay tawta GMD, sa yi Bawuri yalti inni jooni mo ɓe accitu parti mum on, ya directement tawta ɓe. Jooni hannde kadi ko ya wonu directement affilié, ina ya wonu allié. Donc c'est parce que ɓe ndaari ɓe tawi, c'est que kamɓe, iɗa anndi sanamuuji ɗi ɓe utilise ɗin, ɓe ndaari ɓe tawi kamɓe, ça marche. Donc jama on iɗa waawi ɓe ƴettirde waɗiraaɓe no faaliraɗa. Donc miijitoɗa dey, parti ma politique on, ko ya accitu mo few hannde kadi, yaha jokka bandi. Parce que sincèrement, c'est incroyable, quoi. Et puis, mi yii woɓɓe dariiɓe inni wondema des communicants faalaaɓe tawtoyde. Jooni, c'est-à-dire ko Mamadi Doumbouya, il a réussi ce que aucun politicien n'a réussi. C'est-à-dire, alaa politicien jo réussi suɗo ko Mamadi Doumbouya. An hiɗa waawi eɓɓindirde banu Adama e kulli. Golle ko kulli waɗata e golle ko banu Adama waɗata, wata nandude. Ko honɗum woni hannde jooɗagol minnuma wullina des familles et des milliers de personnes? Ɓe anndanɗa hoore ma ni hannde ko kamɓe waɗata dépense, ko kamɓe yoɓanta fay maɓɓen ko école. Fii kala hiɗon waɗi constitution wiiɗo wondema fof ko gratuite. Si ɓe nawni ko kamɓe kadi ñawnto. Onon hiɗon wii fof ko gratuite. Santé on 80%. On wiino si constitution o validama, 80% fof ko gratuite. Hannde hiɗon jooɗi, hiɗon waɗde yimɓe ɓen ko faala, ko faala ɗon kon. Waɗugol golle kulle. Et puis daro ɗon in non, woɓɓe kadi daro inna wondema, c'est-à-dire ɓe réussi si ko gon. Hombo waawi miijagol hay sifa ko ko ɓe waɗi ɗo kon, sakko waɗa ɗum e jama? Awa haray ko anndingol yimɓe ɓen wondema ko karma on ukki e jama on. Hina goɗɗum ngo, hein. On yii kadi yimɓe wonaaɓe e bonnaneede ɓen. Hakke man mi innuma kamɓe tigi ko ɓe woni perturbé. Ko woɓɓe ɓen sa no wiide c'est normal quoi. Kono non, yo ɓe wallu men jooni, yo ɓe wallito men, hay si ɓe bonnani men jooni, an goɗɗo no ari no lanci ko ma, sans t'aviser. An hiɗa wiide kadi jooni yo wallito ma ka. Anndi an tigi a lannino perturbade. Parce que c'est-à-dire an tigi a yejjiti hay ko honto jeyaɗa e aduna on. A yejjiti si ko a banu adama, si tawi ko a honɗunjo. Parce que si na arɗo bonnan ma on, on si o ari bonnangol ma. C'est que an, normalement, si tawi ko a bon citoyen jo, si tawi a avisaka, ko ɗon wonki ma kin haani luttude, ɗon. C'est ça la vérité. Sa yii han hannde ɓee no jooɗi ɗo ɗen no kidnappa ɓiɓɓe yimɓe, no yaha no ƴetta mawɓe yimɓe, no ƴetta neeniraaɓe yimɓe, ko parce que Guinéenɓe ɓen anndiniiɓe kamɓe hinaa ɓe yimɓe. C'est pas de bons citoyens. Sinaa ɗum, je t'assure, c'est tout ce qui me coûte cher. Sa ari ko galle am, ma ɗum a ari ko place am, ko mi hoolori ɗon. A ari a inni lan, a avisali lan dey, a arta oɗa lan lan yeeyude. Ara a inna lan ɗo jooni hannde ko ni. Voilà, mi innaali a watta ko watta. Mais kono beteke, aduna lan fof annday wondema a arno lancugol ko kaarijo, kono ko ɗon a warno mo ɗon. Voilà, mais kono si ɓe ari enen yimɓe ɓen hay gooto, c'est-à-dire enen yimɓe men ɓen, hay gooto hiɗa ko satti. Enen jama men on, c'est-à-dire ko yo wullito tun e hoore goɗɗo. Ko ƴettugol problème ji mum ɗin tun dewta e hoore goɗɗo. Mais sina ɗum, à un moment donné, à un moment donné, hannde kadi, sa tegama problème, on problème ɗo yo fof anndu ko e hoore ma o tega. C'est ça l'être humain. Tu réagis, ndaaru Sénégalais ɓen ko ɓe waɗi ñanden to ko. Ɓe habbaaki han président maɓɓe, ma han entraîneur jo maɓɓe inna ɓe ɓe waɗu ni. Ko kamɓe en tant que citoyen dans ce monde là, ɓe dari ɓe inni ɗum ɗo c'est anormal. Ɓe cikki e hoore police ɓen, ɓe waɗi ko ɓe watta kon. Allah waɗi ayi, Allah walli ɓe. Hay laɓum ɓe jogaaki, hay leggal ɓe jogaaki. Mais kono ils ont pu réagir humainement, humainement. Enen noon hannde, ndaare kulle ko immoto yaha, lanca yimɓe, et puis ɓe jooɗo ɓe inna, "Walle men, jooni yo laamu ngu wallu men." Yo kulle wallu on, yo bandi wallu on. Mais attention, on yejjitino noon no woodi taguɗo on beteke. Awa haray no woodi piiji goo ko anndanɗaa hoore ma ni a duwaaka hollitude. An faami? Sa a yii goɗɗo baaben makko yahanaama, neene makko yahanaama, ɓiɗɗo makko yahanaama, siɓɓe makko yahanaama, c'est-à-dire hannde Foniké Menguè, par exemple, Lagine fof no anndi ko goonga o darani. Billo Ba, Lagine fof no anndi ko goonga o darani. Habib Marwan, hannde Aliou Ba ko o jogaa ɗon fof no anndi ko goonga jogitii mo. Mais enen ko honɗum waɗi si tawi yimɓe ɓen no jooɗii no habbitii, ko ma goɗɗo goo ara inna jooni ko ma oɗo ɗen darane? Non, non, non. Ko jamaa wonɓe ton ɓen duwanno immaade kamɓe tigi. Honɗum woni en wowlaali ɗo ɗen pour mobiliser les gens? Woɓɓe no jooɗe ton, menen ko ni e ni. Awa no woodi piiji goo ɗi anndanɗaa hoore ma ni, hay gooto duwaama yeetaade ko waɗata kon. Ko an duwa immaade en tant que neɗɗanke. Sa a luttay e mum noon, lutta e mum. C'est ça la vérité. Est-ce que ɗon sikkude ko Mamadi Doumbouya fokkintini ɗo ko? En fof meɗen, nous sommes dans le, enen fof meɗen yiɗen e combat on. Ko ko ɓe suti ɗo kon, ko ɓe faala traversirde frontière ɗiɗi, ɓe taway men ko Occident ga. Parce que ko ko ɓe fokkintini ɗo, ko mi inni on, le combat n'a même pas commencé d'abord. Parce que piiji buy no woodi waɗooji ɗi anndanɗaa hoore ma ni, ɗo on nanay ko ko woni e feƴƴude Lagine ɗo, on nanay sifa mum gaaɗe. Parce que ko kamɓe woni e ɗaɓɓitude. Ko ɓe ɗaɓɓiti, si ɓe ɗaɓɓiti noon haa ɓe memi ko memetaake kon, aduna on fof wowlay fii mum. Si ɓe hewti ko memataake kon, aduna on fof wowlay fii mum. Hara naa ko jooɗete, "Hee, ɓe bonnanii men, ɓe waɗi ni." Ko yo aduna on windu maandina. Il faut que les gens soient des citoyens dans ce monde. Il faut que les gens soient humains. No woodi piiji goo wata jaɓu ɗum feƴƴa e ma, yo luttu ɗon, c'est-à-dire yo haaɗu ɗon. Fii muɗum yo yewtoye. Mais kono hara an on a howti ko duwaɗa howtude ton. Parce que fof howtay tawoye. C'est ça la vérité. Donc haray musidɓe am, mi en haaɗi ɗo hannde live on. Donc on a vraiment, on a été vraiment bref aujourd'hui parce que min ɗuuɗa, mais haray en e sa'i jaroji ɗin. Merci à tout le monde, on fof on weltanama. Sendituɓe ɓen, waɗuɓe cœur ji ɗin, vraiment merci, merci à tout le monde. Haray bonne continuation, le combat continue.